bandiraɓe sehilaɓe bisimillahi wahdagullahi allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim caggal yettuɗa laynelaɗe juuɗe rasulu sallllahu alayhi wa sallam. ko caggal joɗade jonde haadi jonde gilli jonde jiilagal jonde faade arisrema banda ko jonde min gamti joɗade kono min cabti joɗade guila hanguite hande arani woni gorko ɓuɗo joɗanaɗo jonde arisrema banda ene yewte silmon dendaɗo ɓurnamadano juuɗi ɓene nangge dade kullidine keede yewtere ene yewte jalli jeeri cali wali jambal sawalamu dembe jalli bege mema baji e bonno kone lantake ko jallo sile ali kuma dogani ñalgodiri wani ñama kalaje ñagatoɓe jeeyaɗo ndeɓe hippiyaɗo ene huccudiri e mon e nangge daɗe kollidine heede yewtere nde ko musidɓe mon silaɓe moɗo rendaɓe gurnamaduna haade balɗe musidɗo kaldowo e mon min Dia Oumar Samba Abdoullahi ɗiɗi ajja guri isi amadini golel Diallo Siley Ali Coumba Seydi Diallo ene nangi ɗo ene pistolaire ɗo ene ko denam jaaɗi ɗam o ba jalagi Samba jalagi to ene e tum guitariste international koɗo guitar min poli ba Abdoumar ɗo Samba to ene e fummi haara jooɗo jondari srema bana nde ene jooɗa hande le 12 3 mois l'an 2020 min ɗoɗi jondari srema bana ɗo ene ndima Gouro Oumar Demba Dala hande mi tamine ndiyamta Diallo Siley Ali Coumba Diallo tawe dari srema banda gorko luguinaji kanuma bonani kunago beele heeɓe garni awa seso Abdoullahi Samba Dieng ene tawra ari srema banda Facebook ene tawdara ari srema banda Diawal Samar Samba Abdoullahi ene tawdara ari srema banda nay Diaw Abdourahmane Aliou Samba Abdoullahi Sada ko sukaɓe men tawdara sar mi jeeyato mi Diallo Siley Ali Coumba nden Seydi Diallo e Diallo hammande ene tawdara ari srema banda e gorko e juuɗe Samba yaaje bel hono Mamoudou Diallo ene tawdara ari srema banda jeeyaɗo ndimago wiyete gadati juuɗonaɓe e so Oumar Amadou Mbolo ene tawdara ari srema banda ne jeeyato mi Diallo Siley Ali Coumba ɗon Seydi Diallo e gisa Amadou Abdourahmane nuji ceeɗo moylo ene tawdara ari srema banda ne jewtami gorko ɓuɗo kebbiyaji mon bonnani ɓulago Diallo Siley Ali Coumba Seydi Diallo tan jelli jeeri cali wali jambare sawalamu dembe jelli mbege mbewlo mbaji e bonna kone lantake gorko ɓuɗo maynani ɓuɗo jañade talade Diallo Siley Ali Coumba barka ene ɗimago lewe hibbiyaɓe l'an 2020 o wi Dia Oumar Samba mbimumina o yen mbaddi buɗinan Allah mani mbile koyno jamali ɗi kepiñɗori kine kettiri galaɗi duuɗi tati e nder nayyi weedi ama juuɗe keɓani gartiri kuuŋali e ñuñali Diallo Siley Ali Coumba tawede jelle mbege mbela mbaji e bonna Diallo Oumar Ali Coumba jalli jeeri cali wali jambare sawalamu dembe jelli mbege mbela mbaji e bonna dogani ñalluji ɗiwani ñama kalaje e ñagatoɓe guiɗo bawɗo gilli o ñande leɓe hippi on Diallo Siley Ali Coumba ɓurde aduna bonani Seydi Diallo mayde aduna bonani boneno ko wasa ñalade ana wasani ñalade so banɗo naati lewe hippiyaɓe dendagal ɓiƴiraɓe ma e mawɗiraɓe ma e suddiɓe maɗa e bandiraɓe maɗa rewɓe siddiɓe rendaɓe juuɗomaddana hay goto min jejjetani e jonde e jaɓaɗane nde kala e sa Diallo Siley Ali Coumba Seydi Diallo Diallo Siley Ali Coumba tellinirama e jonde ari srema banda beele heeɓe garni awa se ñague ñaaje molle dana ñaguiri paddori jamde jam ñalawma dennagal ɓiɓɓuɗo kebbiyajo kala ɗa wawi wonde min kaali inde mum e momin kalani inde mum hay goto jitaga e jonde ari srema banda on Seydi Diallo
Abdoulaye Ali teddinama e jonnere sérema banda gorko ɗum nana batu bangi yalsidani umago teddinama e bande Diallo Mamoudou Ali teddinama e jonnere sérema bando weltinama e jonde joɗano ɗena kala e saha e Diallo Djiby Ali jalli jeeri cali wali jambare sawalamu demma teddinama e jonnere sérema bando kala e saha e Diallo Aliou Djiby jalli jeeri cali wali jambare sawalamu demma jalli bege mbelo mbaji en bonna kotni lantaki weltinama e bande kala e saha edonde salamata modi billali birama jine rebe masalaji kari jalla side nyaage nyawde nyalade teddinama e bande kala e saha Elam kali Ibrahima weltinama e jonde ari sérema bando teddinama e jonde joɗane nde kala e saha Diallo Sileye Ali e Sokumba Moussa billali birama jine rebe masatake kari jalla side nyaage nyawde nyalade weltinama e bande e Sofati Samba billali birama jine rebe masatake kari jalla side nyaage nyawde nyalade weltinama e jonde joɗane nde kala e saha Diallo Dieynaba Ali debbo e jalli jeeri cali wali jambare sawalamu demma jalli mbege mbelo mbaji en bonna Diallo Sileye Ali banda ma nani Seydi Diallo ani yimɓe maɗa yimɓe ma e sehilaɓe ma e bandine hoddiɓe ma Seydi Diallo so bando ene naati ndimagu lewi hebbiyaɓe dennagal yimɓe ma dendaɓe gurnamadan kala e saha min kaali indi mum debbo min kalani indi mum teddidirama e jonnere sérema bando o soroyaɓe naɗo bana jokeɗel wulenana e gama bawɗuɗo fiyande e gaynaka o geeri en fulɓe ba Sileye Abdoul Sileye saydune baɗo jiɓenajo mo bonnani kulagu ñande le ɗonjiɗi men jama Djiby dembogel noddi teranangue fulɓe karlari kawari kadi ɗanade kamɓe kebiyajo ene ɗanade bonnane lewe bonnane leydi belsi jama Djiby dembogel noddi teranangue fulɓe baliw mallal noddi teɗo Aliou Lala albarka 150 000 francs CFA l'an 2018 albarka e l'an 2019 jama Djiby dembogel noddi teranangue fulɓe albarka tatiri kono gomme goño neldal bebi koye haala weɓane e balle Diallo Sileye Ali gumba Seydi Diallo so banɗo ne yimmima ɗo ha banɗo natindima guuro mango an e dennagal yimɓe maɗa yimɓe ma silaɓe ma rendaɓe gurnamaduna kala e saha Seydi Diallo Diallo Sileye Ali jalli jeeri cali wali jambare sawalamu demma jalli mbege mbelo mbaji en bonna kotne lantaji kodimo mujibare kono waɗi noon ba ceerno Mamoudou Ali muudi ko ɗokkunomo bonnani jongo bonnani oro bonnani rendo bonnani ñaaƴo bonnani ele bonnani e ɓoyguel albarka e biyeteɗi wuule sabaroɓe ndel dal wiɓe koye haala ɓe heɓani e balle albarka ñande lewi hebbiyaɓe lan 10 000 ɓe albarka mbaƴƴi ɗiɗi moyrade Dia Oumar Samba nda wiɓe koye haala ɓe heɓani e balle so dimo mujibare kono mbaɗa ñalano beele ɓe garñewa señake ñaaƴe moole danda lam Aliou Samba noddi teɗo jaddil jamde taƴiri jamde jam Allah wala albarka ne dananiro Hamadi Mbaygo albarka e bani bille ko ɗojiɗi me lam Abdoulaye Amadou beele ɓe garñewa señake ñaaƴe moole dana ñiɗi faɗɗude jamde jam Allah wala albarka e bani bille ko no jamani ɗum kepiɗo a yettade bamamma abou bawɗo bakilire gollanoɗo lam subhanahu wa taala so harana Amadou beele ɓe garñewa ñaage ñaaƴa moole ɗo jogui faɗɗude jamde jam Allah wala war Amadou Aliou Amadou mo haɗata ɗawata bonnataji kala janggani yimɓeɓe kadda war Amadou Aliou albarka tati ɓe bani bille ko no bitiri cafrowa len Dia Oumar Samba nda
Jallo Sile Ali Jalli Jeeri Cali Wali Jambara Sawalamu Demba Sodima Mujiware kono baade nana Jawo Samba Jibite Bongel Samba Gisel Maro Tankel Samba Roja Samba Sonya Gasani Nyaaya Lankari Nyande Lewe Hibbiya albarka satiwe bani binde ko no jamani du kepi do biti bele be garnya wa senya genyaaje mo le danda ja samba mamma dembo ge gardo bi aranaje marana be jandani ko mamu albarka nyande men lewe hibbiya be jamma ko do kolji jibi bi koy haala be baade balle so ni mo ci wallahi seydi jalla wayr ko baadaade walla wano ar abu ali bele be garnya wa senya genyaaje mo le danda nyangiri patti jambe jam nyalla wala futu ko wasane nyalande polo jalla so jondari serema banda mane joda mi jo bele be garnya wa selama dama mamma bagani nyalko riwani nyama kalaje nyaaga to albarka nel tan nayi be der nay ha galle baba madina kolil wi be koy hala be bane balle jallo sidi ali umma sidi jallo donu jiba mamma abdul sidi saydu ne be bele be garnya wa se nyaage nyaaje mo le tan nyangiri faduri jamde jam nyalla wala la tani mi garante to e leydi gaw sal aliou samba jinda cal salama salaki ko Allah haali salaki ko nyen be kaali salaki ko nyama kala ene nyaaga to be kaali be bonane lewi biyabe jallo sile ali ko denangal ani be ma ime ma sidabe ma denangal ba ko biro way gayna ay tuude mi daalday lugenaajo mo bonnaani fulaago bele be garnya wa Cheikh Abdoulaye Samba Dieng wi jaaw mar sama mi mo dana be salminima kala e saha o wi jaaw mar sama caggal yettude Allah ine laade juude rasul sallallahu alaihi wasallam wallahi min dañi hande jonde en ay jamma ene weltare so Abdoulaye Samba Dieng o wi wallahi jaaw mar samba wanda gorko pulo jeewta teeɗo jallo sili aali ko wallahi so reeɓe pulo seedama ko pulo tawate toon so Ibra Samba Dieng weltinama e banda hettinama e jonde jooɗane nde kala e saha e so Abdou Demba Dieng weltinama e banda e kala e saha e so Abou Samba Adama weltinama e banda e kala e saha hettinama e banda e eso Abdoulaye Demba weltinama e banda e kala e saha eso Abdoulaye Amadou Bolo bele be garnya wa se nyaage nyaaje nyande dare albarka nel dale bani bille ko be so Samba Amadou Bolo eso Umar Amadou Bolo weltinama e banda e kala e saha inde mabbe jebto mabbe nyaami kaajol biye 1000 francs e ba woni temedi dum ko ene mo teewel dare so Abdoulaye Samba Dieng seydi so albarka nyane menen di ma dal fayda albarka nyane menen di ma ko alana albarka nyane menen di ma ko beti Abdoulaye Samba Dieng nyalande jallo sile ali bele be garnya wase so dimo mu diwara kono baadani wala na nyaay bu kema kenye tabe sabere nyal fajire do dal di maade jallo mamoudou yero jinda jalli kume ke do kumbe kunta ha jal barka nyane ma bu badde coya albarka e beti de kono dalen albarka e biiteri jambara en beeni Allah juude kenani gartiri ñunaale ñuñaali ɗon jiɗi me jamma Samba Moro Samba Gisel Maro Dankil Tamaroje Samba Soñaka Sari ñaaya Allah gaña albarka gaari e biitiri ɗi baaɓe ɓiidi ɗon e Diallo Hammadi Gora tana ko adi yede tan adi ide dadi hoole ɗo ka hoolare waawi jogade albarka e biitiri fulaajo nan noon yaari ha yettade Diallo Moussa Seybane wawi waɗi gonanirama subhanahu wa taala albarka wige bitiri ɗumele jaw mar samada to jiɗme Diallo Abdourahmane Seybane Diallo aliou huɗi jalli jeeri cali wali jammare sawalamo demma albarka wige biyeteɗi cabrowal en albarka e biyeteɗi tan jarane e ñande mimagulo toke e Diallo Oumar huɗi jalli jeeri cali wali jammare sawalamo demma jelli ɓe gemelo mba jam onna Diallo Abdoul Ibra Demba Kibbo albarka e bani bille ko eno e biti mol en Diamar Samada Diallo Abdoul Ibra Demba Kibbo Diallo Amadou Ibra Demba Kibbo Diallo Hussein Hamdou Bijel Jalli Jeeri Cali Wali Jammare Samalamu Demba Demba yaro jam hadata dawata bonataji kala jangani ɗum kaddaka ñande malu wadde coono wonu dibba abou beelel joole yaɓɓa jaaru ñanaɗo ñangiri paɗori jamde jam ñalla wala futumoro ɗum ko
wasani ñalande albarka neldal tati ender nayi bitiɗi mbattude jawmal samanda donjiɗi ɓe ba Isa Moussa Demba Ola udditedi Isa Fulli Sambala en albarka nede daccani tongo dembeylima o wi jawmal samba mi lamnuma tatiji nayyi mi lamnuma nayiji ɗiɗi ɓeɓi koye haala weeɓaɓe balle ba Isa Moussa Demba Olal o wi jawmar samba so tawi en nari maydi mago wiyete imaniri nayi mayne toon sen jeeyi wiyete haddara nayi mayne toon sen jeeyi wiyete ɗimago wallahi nayi mayne noddi aynaɓe jooɓi jambirama ali mawde cihlon calon ñala kamani mbala beldani yalla Allah santintul albarka e mbiteɗi cafarowal en mbiyedi Allah joni kemani gartiri kunali ñali ñande silli ñala gonjiɗi me ba adama amasiri demmoji Oumar Gama Moussa sawanelen badanaji mona jasɗo ɗono ɗi beleɓe garña wase ba Abdoul Sili Saydou Sow Boubacar Dioba Jambelal Mouti Diagne e jomajo makko ene ka Hamsatou Amina gonjiɗi me mbal sina amina samba madame dade gueɗe ɗomangal kala mbiya ɓuuri bandu welde dande baal san samba baala san samba jugami jittade mena kala e sa ha yettade Hamadou Ba o bonnani e leydi funnague bonnani gayna e leydi Sénégal ɗonoɗi gorko jaalal ɗumani liga wasani mabbaro wayta kosangañe ba Haruna Hamadi Gelaji ɓuɓusireno ɗeteɗo Demba Koli albarka e Wourossogui ha yettade baali Hamadi Gelaji ɓuɓusire gorko jaalal mo haɗata ɗawata bonnataji kala jangani ɗumɗi kaddaka ñane ɗima ɗon jiɗi memawɗo moƴƴo malaɗum alhamdulillahi o ɗewnu ba Abdoul Hamadi Gelaji ɓuɓusire jaalal ba worɓe fulɓe men bonnani dimago aten guendi fulɓe lan 2000 ɓe albarka ñane men e laatal ɗo wiyete dimago aten ma Amadou Mounta ma Amadou mo haɗata ɗawata bonnataji kala jangani ɗumɓe kaddaga Abdou Cissé min naati dimago aten guendi fulɓe albarka bakal gaari tatiri ɓietiɗi golo ɗum ɗirande ma jawmar sama dawiɓe koye haala weeɓane balle o gorko pulo wallahi waɗi ñalade tinde kurtugo muɗum golsi jeeɗiɗi min tawi wallahi ene keddi e baraɗi waɗaten mi Amadou Mounta Bama warani min gaari tatiri ɓietiɗi golo ba Amadou Abou Moussa haɗata ɗawata bonnataji kala jangani ɗumɓe kaddak albarka bakal gaari e mbaɗi mi lekoyno e ɓietiɗi cohlen jawmar samanda ɗojiɗi me ba Mamadou Amasile albarka dokkal ngari tatiri e bani mi lekoyno jamali ɗukeɗiɗene kimi kitiri gallaɗi joni albarka e ɓiitiɗi jaaƴile jawmar samanda albarka jonde junnaje temedɗiɗi junnaje capanɗe jeetati wiɗo koye haala weeɓane balle nokkuli Abou Samba Demba Abdoul Baya ulili Abou Samba uli mata almami bonnane aten guendi fullo ha yettade bamum ari yero gojel nodite Oumar Duje Silemi jittade mena kala e saɓe bamama Samba yero gojel nodditeɗo mamma kelen albarkinede aten wonno yalande yalla Diallo Sile aleykum Seydi Diallo to bandamamile aɗa ha ten